wallahi goɗɗo wiide ɓe gaddannoma nane on sanga ko subaka eɗen jooɗi eɗen birda kono bambaɗo so hokkama nagge tan wiide muɗum heewi ko tagge ɗon tan wirde o keddime wiide ɓe albarka wonno ko Allah ko kañum tiiɗani sa ñagorima ɗum no poɗɗa ñagora ɗum tan koko rokkatuma no fonma rokkude joni rokkuma kadi ha hebbina wiide nge nani mo jeeyi nge Ama Djibi Dia Jawa Dia yangala ñafa suudu jinne wattake tete kurkaji o woni Amadou Djibi kaaliɗo haɗani ɗawani bonnani jikka Allah bonnani jikka ñamakalaji e ñagoto e mbaalu wuuro mbaro ladde pullo ñanguiri paɗɗoɗi jamɗe jaam ñalla waala a neli min e aynaɓe fulɓe a neli min e sippoɓe fulɓe min jooɗo ɗum e jolle jolle min jewto ɗum e batuji jimo nafowo naflowo nanowo nantinowo bawɗo baɗɗo subhanahu wa taala Amadou Djibi daroɗa ɗo yesam ɗo mi rokkuma junggam go pulago o anduma seydi Dia o woni Amadou Djibi docteur wasɓe jaatigui ɗan niɓe gorko pullo bawɗo fiyande e gaynaka pullo mo dogani ñalloɓe riwani ñagotoɓe o mi dawi beelel gawde abbini kam biigui daneji e ɗi mi daari ɗi biigui daneji daari ɗi albarka woto bonte Allah haɓetake haɓata haltata siroɗa tan ñamakalaji e ñagotoɓe rokki yettani ñammini turnani jalni woynani wabi wabtani albarka ne ɓadi huno ko heɓata ko e mere acca hamma Boubouya e Karimu gorko pullo dañƴo gonɗo karansire gelluwar bonani jikku ɓawlaji yeeso janggani wirduɓe kaddaka albarka woto bonte Allah gandumi sire gueɗa en ɓooyi yirde e pulagu kono hande en jii pulagu hanki koni woni ɓuural bani adama so wuure aduna wallahi yo wurde bandu en worɓe fulɓe keccaka jiɗaɗa tan o woni Ousmane Nenne Ousmane mo haɗata ɗawata bonnata jikka Allah bonani jikku ɓawlani yeeso joom camara ko o tawno men subaka hemiɗo wirda ko ɗon min taƴiri wirdu andu wirdu bambaɗo so ina wirda so pullo rokki ɗum nagge tan heewi ko taƴi wirdu o ko o taƴi wirdame Ousmane Nenne o taƴi wirdame addani kam biigui daneji an jami hollumaɗi filmaɗi jamanu o fof seedo albarka Ousmane mo haɗata ɗawata bonnata jikka Allah bonani jikku ɓawlani yeeso mbaɗo wuuro mbaɗo ladde ñanguiri paɗɗoji jamɗe jaam ñalla waala tawa nafa tawe nafa wadde humta haaji babal tagataɓe so ladde natama yuman ñagotoɓe saare nde natama gorko joom gorwori pullo joom pullo dar nge wigen nge wiige woni Ousmane o Nenne haɗani ɗawani bonnani jikka Allah bonnani nge wonno aadi amen ɗi noddirte ko todde en aadi o firtaki nde tawno ñamde ko remno ɓuuri webde e wadde ko wino Ousmane Nenne waɗi ko wino albarka teddi weli haɗani ɗawani bonnani jikka Allah bonnani jikka ñamakalaji e ñagoto mbaalu wuuro mbaalu nanguiri paɗɗo bisimilla moom bisimilla wara mbaɗe bisimilla moom teddi weli woni bawal woni albarka woto bonta en mbusiri kam nayyi fulɓe biiri bara bañje e beleri bantingaji babodoro kasonga saare domo fuɗɗo kaɗata ɗawatan bonno bal jikka Allah joom camara torsumin gaji ɓeɗo ko hotoɓe beelel gawde leydi aynaɓe nayyi mi duusaɓe ɓe kokira e dow